Jam Allah e mon groupe WhatsApp Fitirla TV jarama so Aguibou Oumar Abouyel e nde windande hol gonnoɗo Prigojine mawɗo diɗɗal Wagner Evgeny Viktorovich Prigojine woni inde makko timmude o jibinako e nder wuro Saint Petersbourg to leydi Russie. Cukago makko waɗi daawe cattuɗe ngati jinnaɗo makko gorko sanki ko gila omo woni cukalel ko nene makko e taani ko debbo nehimo e tuma daawal cukago makko. Kanko e sehilaɓe makko aɓe jahanno wujjoyde galleji lamɓe hoddiɓe maɓɓe e ɗin nguyaji ɗiɓe mbaɗatno o jagga hen nden tawi omo yaara e duuɓi 19 e ngal jaggal o tajana kaso duuɓi 12. Caggal ɗum o yalti e kaso hitande 1990 o udditi ñamirde nden gollorde ɓamti ha o woni neɗɗo kewɗo kaalis. O udditi ñamirde mawde wonde sababu gandodiral makko e Putin. Ɗum saabi e puɗfuɗe kitale ujunnaji ɗiɗi darde makko fuɗɗi mawnude e yogga e golle leydi Russie. Ha ɗum woni sababu ɓadodiral mawgal woni hakkude makko e Putin. Ha ko heewi e yimɓe mbatti wiidemo defanowo Putin. Ko e go'o duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e 14 Prigojine sosi diɗɗal Wagner. Wagner noon ko ɗum diɗɗal jogingal jeytare mum timmude woni fedde nde ɓasodirani e laamu leydi neldowal dadiɓe mum e daawal hare. Wagner yeehi e daawe hare kewɗe e nder leyɗe limtinɗe ko wayno leydi Syrie, Ukraine, Libye, Centrafrique e ko nandi hen. E nder lewru korse ɓennudu ndu Prigojine e dadiɓe mum murtino faade e Putin wonde kamɓe ɓe ngalda e Putin ɓe gondi koye Sergei Shoigu jagorgal nden ka leydi Russie. Ɗum waɗi ko caggal wargo dadiɓe diɗɗal Wagner ngal ɓe tuumi ko leydi ndi woni sababu mum. Ha ɗum ɗesi jibinde l'hôpital laamu faade e Putin kono Putin hollino wonde yaafimamo e ngal baɗal jamfa. Prigojine sankima ñande alarba 23 lewru août hitande 2023 wondude e cukko makko mbo sosduno diɗɗal Wagner e yimɓe jeetato woɗɓe e accident laana ndiwowo tawi kanko omo yaara e duuɓi 62. Kuɗol so Aguibou Oumar Abouyel e sawtol Baba Galle Diallo Barogel Ngendi.